tawi président Amadou Ly tellima ngam wallidirden jaɓɓal ngal o yeɓɓingal mbawaten tan ko rewde caggal mo ko neɗɗo gongiyanke ko neɗɗo aadiyanke dimo noon koye konngol mum e balle mum neɗɗo yahan kono ko heddi caggal ko balle e golle président Amadou Ly min mbima bisimilla e nder wuuro ma min mbima bisimilla e nder wuuro ma an jiiɗo hande an jiiɗo janngo ha iɗa yomi yuba suuna 5e président inchallah 2024 kadi ma Allah waɗ ɗum inchallah kadi o waɗat ɗum par ce que guila min nani Amadou Ly arɗo le 15 min ngala jonde min ngala ñaam min ngala yeero kadi dendagal Bapalel naɓe foof hamin mbaɗ ɗum remercier par ce que wonti kono suwaɓe on noddi babiraɓe e yummiraɓe e mawɓe e gueƴiraɓe e miñiraɓe gaari holko gonɗon e wuuro so wonti ala ko gonɗon wuuro ala nottoɗo on so garino kihiɗe nden gandoton hol wonɓe ɓeɗo sukaɓe mais malgré hay jammo ke sofani heddoro ko ni ko galle Allah caggal petit frère am Oumar ko haali ko minen ko heewi min mbawa jurnade hen minen woni wasiyam tan ko amin jogui ɗo grand diamen ɓenne kadi bambi min cuusni min sa woni suu aɗa wone politique aɗa jogui mawɓe ko kalanɗa mbima vraiment an hamine caggal on kadi hamine puusi on aɗa anda hankkadi ko yastan paata so jogui tan ko doole expérience noon ko mawɓe jogui banggue politique o minen min jiiɗi tan bandira wonɓe ɗo ɓe foof Bapalel naɓe foof oɗo ko président Amadou Ly o ƴewat ko lefol laamu 2024 jiɗɗen o wona 5e président 2024 inchallah yo Allah waɗ ɗum noon ko waɗatan président ko walla ko waɗatan poste candidat ko il faut yimɓe jahto wiyete parrainage par ce que parrainage o ɗon il faut ara ha para mbawa rokkudemo carte men haw wawa jeeyede e ɗum ɗo suɓaɓe leefi laami dono so wonti o ari toon tan ɗum ɗon e gañima parrainage min ko ɗum woni goƴam kadi ɗum woni liggotomi e dow inde Bapalel fof hawri feggere kamɓe fof koye dow inde mabɓe kalami ɗo en bisimilla ma wuuro ngo holko jiɗɗa ko jiɗɗa ko keɓata ɗum koye nder yimɓe minenne holko min jiiɗe ma eyyi adduma ko laawol jaɓɓugol pour yidde wonde président bisimilla ma yo Allah wat minenne somin jiiɗo momin jaggani ene wawi jaggande min jaggan ɗum ha tiiɗa so haɓe kolli min meeɗani yiidema mi meeɗani nandema kono ɗo min goni hande ɗo komin felliɓe koramen fof ko reto saabu galle mum kono komin felliɓe jaggandema yiɗde famɗude on tan ko minen gonno hanki yaadnoɓe e Macky Sall hande gueɗe kewɗe janfaji kewɗi mbaɗi minen kam mbimi so firtani min pirtata minen dendagal Bapalel naɓe ay ɗo joni sa limi parti ji 90 nanɗo en hirani fof wodan garɗo kono noon min keftini ko suhaɓe addanɓe min ɓe amin kooliɓe Oumar Niang e Djiby Niang won noon ɓe gona yimɓe hewɓe haala walla hewɓe fenade e dow kalami noon ko minen kam fédération Bapalel amin jiiɗi téere min ngala kadi amin jiiɗi tomin liggi min ngala eyyi barke la ilaha illallah Macky Sall no arduno ko ni minen dewno e makko kala tomin to namdi min o gañima kadi Bapalel wona ɗo tan so tawi a heeɓi Bapalel a heeɓan département Kanel fof région de Matam fof a heeɓat par ce que komin andaɓe e politique he kono noon ko hirande foof ko funtiji woni haalullaji ɗi famata hirande fof soɓe cohli un tan ɓe garame kaala mais noon no mbiɗa ni ay to puɗɗotoɗen ɗo Allah ceerno minen min pirtata barke la ilaha illallah min janfata kadi kala gadi lamade ari ko ɗo haalda a faami kadi woni e dow kadi oɗo bawiraɗo amin jetta Allah min jettamo kala ko ari ɗo e galle ayi nder jammo fini wari kanko ɓiyu sa yiiɗi ɓiye kala ko addi jagga minen ɗo min mbaɗa barke secti diane ɗo min mbaɗata batuji jamma e ñalawma o guila tuggi to woni entraîneur amen ha président kamde min gariɗo min keeƴa ɗo o wiyata min ko bisimilla a faami donc noon ɗum ko yettere Allah nde o wino joni ko kanko noddi o wi gaare jehen galle a faami goto foof wona neɗɗo foof heɓata findinde galle jammane en yettin toon yimɓe yidde haalnema tan Bapalel mum ne hooli o sa wi ɗaha Niang yimɓe fof gandi o jibini ɓiyi ko nani Ablaye Niang suwaɓe Bapalel foof nde ittaɗo ɗo ene ɗum ɗo mi anda holko wino ɗo mo jaggi mo ittaɓe mbi so wontani président wuuro ngo fusat ɗo o kala ko wima jeunesse Bapalel no woodi sa heeɓimo
a heeɓi Bapalel fof ɗum ɗo fof ko jeunesse liggey probléme tomin liggi emin jogui jeunesse probléme kadi tereji amen hay tomin mbaɗi sport min ngala a faami de donc noon ɗe gueɗe fof amin cohli ɗum hay wone école aji football amin jiiɗi sa woni li ayo Allah waɗat sen kaldi en gadodiri en pirtani wonan barke septijani Macky ɗo joni no hono ni adiri noon ha woni min jaggan ɗum ha woni haminen gondi ha hande kono hankkadi min jalti min jeyani koyamen kala komin mbiya wonti fenade tekkini banggue mum lañi maafe waɗi ila Touba ila Daharu min gandi o jalti min li bisimilla ma eɗen gardine salminago bamen ɗa ha ñaa jooɗi ɗo hen o bis bino en e galle muɗum eɗen deftine salminago mawɓe meɗen waɓe no ceerno Ndiaye jooɗi ɗo hen monsieur ñaa jooɗi ɗo hen ko ceerno Ablaye de somi jumani mo ganduɗa henne e somin jowitima e Djiby haali joni ko te ko ɗum ceerno Ndiaye haali wonde ko onon goni walluɓeɓe onon goni susnuɓeɓe ɗum noon firti ko onon goni walluɓe min calmini kadi dendagal ɓiɓɓe Bapalel naaɓe ko saabi garangal amen ɗo hen hande noon ko ardi hen foof ko yidde ittude kumpa hakkude moɗon e amen kono omo andi wonde mi haalninomo par ce que komin aadiyankoɓe jotuji amen mbeɓani wona minen ko Allah waɗi ɗum Allah waddi min emin jokkodiri e yimɓe hewɓe sa wi yaɗa jabto yimɓe foof a wawata wonde heddi tan ko goto foof nde acci ɗon sawtol muɗum saaha foof nde mbawɗa gara dewinoɗa ɗum ƴeewa hayso ko wiide assalamu aleykum mi nani a jarama somin gari ɗo hen hande donc ko arde ittude kumpa e banggue komin gone dow muɗum ko garangal amen ɗo hen ko ɗum ardi hen onon kon jaɓɓe ha bari saabu mo jaɓani min jettota ko ɗum sa nani min jettota ɗum wona min jettota ɗum saabu min jiiɗa emin jiiɗi kono kañum jaɓata min jetto ɗum jaranta ɗum warde hoore muɗum guila subaka d'abord wona guila subaka guila balɗe ene waji ene fewjana ɗum ñalawma o yonta emin tardi ene fada min ƴiwonde ene rullini ene fadi wonta ƴiwonde sani hendu ummo poussiére ene wara hen mbiyen aha dogen naten nder galle pindinen yimɓe galle ɗum mo yiɗa warata ɗum donc on cohlani haalande min yidde moon emin gandi oɗon jiiɗi ko minen cohli ɓeydade famminde on komin jahata ko ko woni dartude lefol laamu Sénégal wona hunde famɗude goto foof noon ene jogui droit suutude junggo mum wiya ene yiiɗi dartude lefol ngol saabu ko enen foof ndendi kala ɓiɗɗo leydi Sénégal cikkuɗo wonde ene timmi walla ene timmini kala ko foti fadede e yakorede e gardotoɗo ko foti no leydi omo foti wawde suutude junggo makko o wiya mbaɗami hay mo cikkuɗo wonde timminani woni ene jogui droit suutude junggo muɗum saabu ma wonɗo yetti ma andu wonde timminani ɗum noon minen min ɓeti koye amen min jowitima kadi e gurnam amen min nangui wonde haqqe koɓen keeɓi wurde e andude ko emin cikki wonde hande emin jeeya e wawɓe suutude juuɗe mumen mbiya wonde enen jiiɗi nartude lefol laamu Sénégal ha so tawi noon emin jeeya yimɓe ɓe ganduɗa henne somin ƴeewi ɗumen ene cuuti juuɗe mumen hande Allah ene kokki ɗumen gueɗal ene keewi yimɓe rewɓe ɗumen mi innata hay goto kono on paami ko kalanmi ko sukaɓe ɗon amen ni ala ko golli kene taga ene mbawa namdade ko namdoto ko minen somin gummaki min daari ça veut dire que min jiiɗa leñol amen min jiiɗa koye amen saabu komin golli ko ɓen haaloɓe gollaki feccatande muɗum Allah noon waɗi politique ardini d'abord ko sawtol haala mataw Allah waɗi ɓen gummima kaali law ɗum tagi min so neɗɗo namdima kam wiya kam mbete ka pouvoir walla ka opposition min wona pouvoir saabu ko sinɗo koye pouvoir gonnomi ma ande mi jogoto gueɗal e laamu go ala hen fof gueɗal ngal jogui mbete ka opposant mi wona opposant saabu so tawi opposant woni ko jiyanmi ɗo ko finde guila subaka ha kikiɗe aɗa yiiɗo holko mbawɗa bonninde e président Macky Sall walla aɗa wawi yiiɗo holko mbawɗa hasidanade mo walla aɗa yiiɗo holko minen min ngala e ɗum ɗon minen min gari ko timmitinde min nangi ko Sénégal ko ngesa ɓe ganduɗa koɓe feccaba e lowe hen lowre foof woodi ko foti gollede hen won hen e lowe président golli feewi won hen e lowe o fuɗɗi gollude
o sikki o gayni e yiyande amen o gaynani walla fewani woni hen e law o tugani ɗum ni minen min gari ko ƴeewde ko fewani walla timmani ko min pewna walla min timmitina ko fuɗɗa ko min ƴeewa fuɗɗude ɗum emin gandi minenne kadi min gaynata ɗum probléme Sénégal fof waɗi kayitaji min toti on pour gandon wonde wona sababude kon haalɓe emin keeɗi on mbaɗa jaabo pour wela on sababude mi nani ko kalɗon ko ɓawde ko min bindi ko ardi ko kalɗon ko oɗon gandi wonde ko kalanmi ko ene woodi haade moɗon haalde ɗum nanɗo e nder kayitaji min mbi e yiyande amen probléme Sénégal fof wona goɗɗum so wona wallude sukaɓe ɓe daña ɗo golli hokkam kayito eminen bindi ɗum ɗo henne min mbi fort de ma connaissance des problématiques nationales et de mes expériences plurielles min mbi ɗo ko so tawi min jowitima e gandal ngal min gandi walla komin gandi e caɗele leydi Sénégal e kadi min jowitima e gandal ngal min jogui e komin keeɓi wurde e gurnam amen e ɗomin ɗeɓi rewde keeɓi rewde e gurnam amen minen min gadodiri e Sénégal naaɓe minen e Yeesal en marche min gadodiri e Sénégal naaɓe e nomin tafirta walla nomin mahirta leydi ndi ganduɗa ardite ko peeje e haqqilantagal ene darna galle gollorɗe walla galleji gollorɗe saabu emin paami wonde caɗele Sénégal fof ko création d'emploi woni wadde galleji wadde créé emploi ɗum koko winda ɗo haade amen arde ɗo donc en mbawa wiide ko saabu mi nani Issa haali walla goɗɗo haali mbimi aha daro mi jaabomo kene welamo heddi noon ko holno mbaɗaten ɗon ne kadi min bindi ɗum ha parinan ɗon saabu o haali haala ndema minen min nangi ko nam Sénégal ene waɗi gaz ene waɗi pétrole wiya ene waɗi phosphate ene waɗi or ene waɗi zircon ene waɗi fer ene waɗi faro minere fof mo jiɗɗa joni min nangi ko wona ɗum ɗon woni ngalu meɗen wiyani wona ngalu de ko ngalu kono wona ɗum ɗon woni ngalu meɗen afa ngalu leydi Sénégal ko gaynaka ko ndema ko awongo saabu ala fof subaka mo pinaten taw en ndewani eɗen jiiloyo ko ñamɗen e ko ñamminɗen ɓesɗi meɗen joni noon so tawi an ko ganduɗa ñande fof ka baɗowo ɗum so famɗi ha famɗi lawol gotol so heewi ha heewi laaɓi tati so ɗum ala bandam jajaɓe sosoɓe camcamɓe ɓe kam wata laaɓi sappo ni e mbawi ñamde ñalawma hen joni jogoɗo tampude e ɗum ɗon ceerno ɗum ɗon fof enen ko ñamaten ko ƴeewa noon ƴeewani ko ñamaten ko ɓuuri hen hewde ko caggal leydi ummoto yeru tan mburu mo ñamaten o ko ɓuuri hen hewde ko farine de blé fewnira blé o holto ummi Ukraine ɗum saabinde guerre yel waɗi Ukraine wiye wonde enen koɓe isluɓe maɓɓaɗen ɗum ɗon wona gonga wona laawol wasde yiyande daɗata gona e leydi ndi ganduɗa Allah ene hokkuma leydi ndi indi jaaɓi Allah ene hokkuma aɗa jogui ndiyam Allah ene hokkuma waalo ma tan woni ko takki e ndiyam ma ko ene woni fodde 320 000 hectares mi haalani kay diwanuji goɗɗi mi haalirani aussi sababude komi fuutanke ko Allah waɗi maayo ɓurgo mawnude maaje Sénégal ko ɗo wona banggue goɗɗo ko ɗo soko maayo ngo so ngo woni no Louga tan mbiyen ko Louga so ngo woni no Kaolack mi wiyat Kaolack mais Allah waɗi maayo ngo fleuve Sénégal woni ko dans le nord du Sénégal et donc c'est dans le Fouta donc on ne peut pas en mbawa darnude projet ji paatuɗi e ndema taw en gardinani hen Fouta foti wonde fawru Sénégal saɗa yiiɗi ñamminde Sénégal saɗa yiiɗi wurnude Sénégal koma golloɗa Fouta koma liggoɗa Fouta koma ndema e nder Fouta ndema ko ganduɗa hen wona ndema pour guura wona ndema pour guura en diwi ɗon zamanu diwi ɗon ko taniraɓe men jartanaɓe eɗen ndemanno pour wurdude en wiye ga e période de soudure ƴiwije ça c'est fini ça
hay leeɗele ɗe ganduɗa koko jooɗi kos ala leydi ala ndiyam ko leydi ndi ganduɗa hen ceerno cikrani ko hay goto wawi wadde haydara eɓe mbaɗa hen hunde kamɓe tubakoɓeɓe saka noon enen eɗen jogui ndiyam ɗam leydi ndi ene jaaɓi hay jeeri ndi mbimami ene jaaɓi saabu ɗo leydi ndi jaɓani haydara fuɗata hen aɗa wirto leydi no natirmi joni e jeeri ndi mbaɗa yiya ha lorduga komi yiyani e leɗɗe murtoki gauche droite kañum tan heewi ladde nde miijo addanimi nde wonno minen ko noon Allah sifroye min komin miijoroɓe tan kala komin jii tan probléme min jiyata ko addude hen safara mimi hay soko tan murtoɗe tan no jiirum ɗum wayi hewde ɗon ni sino eɗen ƴewno humpitade holko murtoɗe nafata aɗa wawi wadde ɗum activité jaaha aɗa yiiɗo yo murtoɗe pardon aɗa ƴeewa wadde hen ko pamɗa wonde aɗa wawi wadde ɗum hen kono kay yiyande amen diwi ɗon ndin ɗon leydi ene wawi waɗede ko ɓuuri ɗum ɗon minen min nangi ko kala jiɗɗo fewnude Sénégal o ardinta ko ndemaka comme no mbimi ni saabu ko ndemaka wurnata gaynaka ka awo ngo ko banggue no ndemirta maaro walla komi andawi ni aɗa wawi remirde noon entre guillemets aɗa wawi remirde noon liɗɗi saabu hande koreji men subalɓe ɓe kamɓe lobbinkoɓe ɓe ndendi koɓe mbaɗa ƴetta lanama gawƴa jaa hakkude maayo berloɗa mbalma paɗa aɗa faɗa ko Allah hokkuma fof ƴetta zamanu tolnima hande ɗo ganduɗa sa yiiɗi nehde liɗɗi no nehirta baali ni aɗa wawi ɗum ko saabi ɓe ene neha baali mumen ene paɗa tabaski ara pour yeedu ɗum holko saabi enen walla ɓe ene neha guertoɗe mumen balɗe capannayyi e joyyi foof jaltina guertoɗe jeeya holko saabi enen en mbawa nehde liɗɗi men holko saabi en mbawa wadde usine aji meɗen mbaɗo pewnoji liɗɗi ɗi mbaɗa ɗum transformé ma andi ko ton ma andi komi anda wiide walla surgelé jaaho en France ou en Europe wasde yiyande diwata ɗum ɗon mi anda holno foti e moɗon ɗo henne dañata probléme avec laamu comme no dañirmi probléme avec laamu ni nde darnumi galle gollorɗo mbaɗa woni hen min tan goto nde gartumi 2013 ha Allah waɗi en 2019 fodde temedere neɗɗo ene liggono kam emin liggo fodde 11 milliards de francs CFA min jitta min gaddana société étrangère israélienne Powercom ɓe pawi ɗum e dow amen aɗa woni e nder leydi ma ɓiɗɗo leydi no maɗa ni duñma yeeyma doole saabu ko kañumen gone laamu gadda jambureɓe pawa e dow ma saabu tan won goɗɗum ko saabi ɗum wonko kalis ɓe jiiloto kamɓe ɓe jiilaki fewnude leydi ndi saabu pewnowo leydi ndi wawa ittude société mo ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum pewnowo leydi ndi wawa ittude société mo ganduɗa ko liggoto hen ko foof ko ɓiɓɓe leydi ndi jaaha gadda société mo ganduɗa kañum ala hen hay goto liggotoɗo ɗon e nder leydi ndi ko foof koto mabɓe to waɗate Israël kono kadi hay gartam gotam arana leydi ndi so wona onon e poche uji moɗon onon yimɓe wonde onon adduɓeɓe ɓe e nder haare ko fotino président e hoore muɗum président Macky Sall nuli ministre de l'intérieur Antoine Diome et président conseil d'administration Sénélec en wiye Khalifa Dia ɓe gaare yam ɓe mbi président wi ya yeey société ma o Sénélec nane ko kalmi ko darna galle gollorɗo hoorema ya ha tiiɗa ɓe kaɓoma e nde ɓe gandi wonde ɓe gonani e gonga ɓe mbima ya yeey société o mber ɓe gaccuma gona e jaam